on jarama harayden tin do kadi o video do fi yewtugol fi Thierno Monénembo don andi Thierno Monénembo ko windana e ben andabe kaduna hibe wadi kollum kanyum CNRD Mamadi Doumbouya e o en tamori konde alla non dubinan en Thierno Monénembo buy e hakkune meden en yewtay kadi fi Tiken ja fakoly wani Tiken ja fakoly imo kankami mo sappi fayin kanyum CNRD on imo yeti be piji ko arata so be wattanali yila aray e yewtay kadi fi on don wannon Tiken ja fakoly ko mabbe makko ben ko Guinée iwi fi be anda ben ko benta don sokoro dum ko e der sigiri hay warno do e saye mo darni ton ekol fi be anda ben don ko dum so yi programme ji la Guinée buy yana e tun Tiken ja wacceta hanneba o waday sorti o wola o na ba tuñu ko jamaa aray en banginay ne yewte don kadi ambassade kadi american États-Unis kadi no wadi yito e kanyum laami bennini ka meden e iwi don kadi Sekou Koundouno himo yewti fi lansana kuyate do andi lansana kuyate hande woni no yilto pade CNRD o himo miji goddum ko no anda ko Allah andi ko latto ko do non en Facebook den tobbe don e yewtay e be laami be be anda hunde wotere. Vous devez savoir une chose, qu'aucun décret ne peut annuler une loi. Aucun décret dans tout le monde entier. Si manifester est un droit constitutionnel, alors un décret ne peut pas annuler cela. Si vous voulez annuler les manifestations, vous devez faire un amendement au niveau de l'Assemblée ou du CNT actuel pour supprimer l'article que vous-même vous avez instauré dans votre charte qui autorise les manifestations. Vous devez annuler cet article-là. Comme ça, si quelqu'un manifeste, vous aurez raison. Mais en tant que ça, ça existe dans la charte, les gens sortent, vous les ôtez la vie, vous serez les uniques responsables sur terre ici et devant Dieu. Parce que vous-même qui avez autorisé. Mais le pouvoir est têtu. Vous verrez votre suite. Vous allez mal finir. Ça, j'en suis convaincu. Vous allez mal finir. Allez, d'un fouk d'un nom, tope, de mi bangin d'un do, mi yoti lo fi, kanyon Thierno Monénembo. Ko windaybe, defte, e hala français, andabe, en der aduna long. A la fayda l'école du Afrique, mo jangali livre mo be windi ongala hay kale de porto hare kambe be inni wonandema awayo mori konde bawo ni o jatte agreement ji parti politique ji ni dum ko IFDZ ko RPZ ko IFR ko model parti ji do mawnu dinka leydi tawata din don no SPFNDC on fi pidi ko jokka ko be jaabi be inni ware si hewti non ware kambe tigi Thierno Monénembo ko be jattu awa agreement mabbe on yo mori jattu agreement mabbe on bay ko non fewndi parce que wo kambe ko be soutien inconditionnel FNDC on ibe soutini FNDC en tant que togne no wadde den lendi voilà parce que ko fewndi ko ko hulbini wo ndo holli ko fetube won laami la Guinée hande fetube dani non si fetudo woni yeso hunde on yi ordre wada taymo donc ko fetube e ino yewter mabbe ko be yewdo kadi e français wo c'est bien la preuve que ce sont des fous qui nous gouvernent ino be yeyle don be ni bien sûr que le seul objectif de Mamadi Doumbouya c'est de supprimer le multipartisme et de régner comme son mentor Sekou Touré par le feu et par le sang. Je l'ai écrit il y a à peine une semaine. La deuxième dictature commence. Hare, on famille yotir mabbe nan don. Wo hande ko woni e mijo kanyum Mamadi Doumbouya kono parti ji din mutira. Wano Sekou Touré no gerdu nono. Parce que c'est que kanyum Mamadi Doumbouya ko e lawo Sekou Touré o woni. Donc on woni hande projet ji makko di kono parti ji din mutirta
namere wartum ko cukki partiji din fo partiji ura din hulede ka leydi fo ko ben don kanko o vise fino libira kanko ngo ona un maître absolu so enama maître absolu hala kanko tun hala makko tun fejjata wano Sekou Touré no gerno non donc dum beni do wa haray vision makon ko gerdugol non ko lamagol hare ko ijan hibbete mako ko himbe piete wobe windi den deftere fi on isto fi o koko fiunde problem jini wadani to ayontere andingol woko inete kon dictature seke dole artika di lagine wono wowirno dun dole son yetti yotter mabbe ne e militi ke do seda en taway gongaji dinno e der mum se yetti do kanyum madi dumbuya kala ko woni fi Sekou Touré mo yetti mo towni do la cale de Bellevue gila Sekou May ha ko fewn den do lamuji fejjudni fay goddo jonni tal don be ngure Sekou Touré nen parce que be wadi woko ko au fait ko lagina jeydon wona fami na Sekou Touré jeydon joni yari non o sanzin da aeroport on min ha hande min nalon aeroport Sekou Touré ko gbesia parce que no wadiri non inno jalloteli kaw mo Sekou warno dum ko ancien premier ministre Mohamed Beavogi woyi dum ko mettuno mo ahonto kanko tun Mamadi Doumbouya o jodi e klaw makko hefer bebe be sanzin da aeroport on enen ko bem mabbe jeela gina joni oda rehabilitama e piji bui bengure lansana kontende be yaltina bengure lansana kontende ka chudi wobe jeyadin chuddo jom bengure Sekou Touré den ben non ko kambe jeyi lagi no fet ko dum min guineyen si yaltade ko benta ko hypocrisie leydi men di marsata parce que souba dum ko fap doa imade holla be ko bon wadde ko na ko handi region ji din fo mais stay ko sengo tun woni men minade luttu ben no wayi wastay kambe tout va bien tawale kambe buri sonjade haray mi anda on to barki ki woni donc haray ko nombe yewti Allah non okken cerno monenem bobbe buy parce que carbe men buy ko souba dum sonjien hibe huli burbe ben so maybe postum ma baby affaire non non c'est fini c'est tout si tawi be wawi jangude winda ko bongube ko mantibe burbe ben herda hiurda be dengal ma wi so va ya how are you e sikke kambe sikke mi anda on Allah wadi ribe burbe ben minnata be fo dun no tawa e ko ne sonjude ma wi de maris ko e de lannata me kombo susi yaltude wana tiano monene mboni yaltirre ni wola denonsa kambe non goy gila CNRD ari be holaki be no fop no andi ari le ko be mijino do haray ide iwde don tempol don pandi haray de ngarde ka Tikenja kankadi imo wadi sorti vraiment tawde ko woni fejjude ko lagine wono mettude mo o ndari o tawi ko benta kon un vrai recul de démocratie en Guinée parce que ko fioni kon hande mijano ka wo be do waway no wadde dum bi tawata bi jonnuno fayda Afrique fop espoir ko dum wendi wo hande fi kanyum Mamadi Doumbouya wo le très dessus de Mamadi Doumbouya c'est que wo o hibbi Mamadi Doumbouya wo o hibbi mo fiw Tiken ja fakoly no wano mi yotir non fi bi anda ben buy ko lagine woni ka sorirawe makko iwi yari Côte d'Ivoire dum ko sous préfet village no e der Sigiri ibe nakun sokono ko don woni ka makko don woni ko don surram makko be immi yeey Côte d'Ivoire inama konen tigi ko Moussa Doumbouya kono Côte d'Ivoire ko Moussa Doumbia be natamo ko ojine on woni ka mabbe so ndari wombe be ojine ner Côte d'Ivoire ko buri ko ngon taway soit ko maninka ma ko dum parce que no kerni di hella manja nari ndi fayda sinara mi fayu andu ben Côte d'Ivoire no wawen fensitande dum donc haray so yi ko dum probleme kala waddo lagine Tiken ja fakoly artiste jomo fo andi o immoto o wola dum non gila tangal fakonde don suti gila tande lansana konti probleme yi lagine ne fo o supporte
jama on hare kan kadi imo weltana e ngol sengo don e États-Unis kadi sappike ko lon kanyun CNRD on be ni yo be accu ko bon wadde ko parce que ko bon wadde ko yo bandu jango jango nangi to raybe be accu wargo yimbe ben be accu be famontire parti politique din be battu be accu wada burtu hare ambassadeur jo mabbe on Guinée o bangini nde yewtere dum nde yewtere ron e tawda ne langal ko États-Unis iwri yei parce que be yi ko be ona warede kon be yi toñe ko ni wadde kon kaleji wo be wadu ko benta kon diallo kon don nafata parce que jango jango naadi do na dato landitede ko feoni ko ngande ndare Moussa Dadis no landitede piji goddi ko andi goddi ko anda e tawde ko e nange man ko piji bone ko wanno kon fo wadi madi dum ya kan kadde woto oto juumo bay be lawota ko adunon ko feewndo hande woni adunon fandu ko a travers kaydiji maadi awata soudade awata faponi biometrique ko nan on le kala ko na biometrique affaire kollum ko takka mon frère ando soudo takko hare Allah fawe jam en lanne day do video e ko humudi e Koundouno imo sappi kan kam melans na ko yati te woni nyama kala jo molana do CNRD on parce que be fodi mo ton wonande ma be rewde rewete den fo be liba parti ji janidin be ndara no be jonniramo laamu ko ngolla wol be woni wandi neebi mi yewti dun do plusieurs fois dil mabbe on le 5 septembre o duma wadi ku on wadi Guinée le 3 septembre 2021 kanyo lansana kuyate e mamadi dumbuya be yidu no Paris ko nanyande mamadi dumbuya immi ari Guinée parce que déjà be gani wadde plan mabbe fo lutti juste nyalande o yeti no don dum o yeti no don lansana kuyate on andema la yade lan torima dua kaw la yade lan fala while to the morandum are no simi yetti la mungu ngare e golli day kuna wonta do awona ka lei wo sella jabi en dara ha ko honno hendo to yuda lamu gum bawtame parce que lamu gum en kato do jogo dengo ko dun non Sekou Koundouno enimo simo fala yalto ner din koydi parce que ko miji kon lata ko hande lata ko jango force vive lendi jabanta dum hay goto kala miji do o lamu to lagine harayna ka election rewri o miji ko sori ben jokintamo yontigi andu ko jommini do parce que bettiatamo dou ne fenande do lanni kala mo jama on votani kon non lamoto lagine donc si mo fala yo yalto wada combat sincère o yalta nafigi yagal e lume lume yagal e sulme sulme yagal hare musibe ko day yotireji do e hore dum kadi parti politique jidin ibe préparade be organisade façonji e stratégieji e no men nanir non nara kon no fiotirte di rawadi sabunande mabbe do ko be miji ko be miji kala non andi ko latto ko Allah non jamfaaji mabbe ni fo yanto hore mabbe Allah libu fi mabbe Allah bonnu fi mabbe Allah nyakki wadu nyakko wi mon nangi hakkude mabbe ton Allah faala be ben nini ndarde no be libira mo kanyum Mamadi Doumbouya bayru mi yetti on kabbi din ton ni hibe watto fayda groupe didi tati hanay donc mo ata wolande fo e kerredo en tori tun Allah miji ben programme jidi Allah yo lati hay goto non kel lanta do sori jo hande kadi ko dulle minno no ka fuddonde ide wontide Mamadi Doumbouya en tant que mo hore lawangol Allah wala non ti ko dun dal si ona dun hay goto jombatano e debbo andal jikku makko meeda jomba do goddo yaadon seeda tawa jikku jidi yaada seedon no CNRD on kadi ko non be ari en fo en kellani be sikkule ko himbe nundube ko himbe feewbe jaka ko himbe dugulabe be Allah itti barke mum parce que du anado watta so ko bon wadde on fami jon non bay feew nuri ke non ide yawde gonga beya en va tomber Allah non taw kambe woni yanaybe be ko kambe woni hore fenande e hore jamfa e hore bonki haray on jarama.